رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. Gargal mo soodam ñanaygal. Ngal ɓoccira heewi. Wallahi. Barke Nabi Mustafa. Holto nguno woni? Nguno, oɗo bannge, ɗon ngal ɓocciri. Ha heewi? Ha heewi. Min kay jooni wonda fof mbaɗa mi boy. Boy, tija yoni de, adra sajani min joni. Sajani. Ala problème, joni joni inchallah taala ñammi. Tija yoni de, yawde sajani joni. Ya joni ke. Yawde ngara, adra sajani min joni. Mamdi, sarva mo hiɗum ne, est-ce que ɓantara ɓoccede mi waɗa ɓoole? Waaw, ɓoccede ne gayi. E ɓoccede mo. Wo, e ɓoccede ɓoccede. Ha, dañi mon ɓoole kam. Tan wona we. Yo, an, ɓoccede mbaɗa no tawi ɓoccede ko fasna walla fasnaaka? Ko moɗo hoorani? Ɗum korɗo kay, ƴeewa tan so tawi ko fasna walla fasnaaka. Ana hoorani de, ana yimɓe ngoni e korka, ana wujja ɓoccode. Awa ka wujjani ɗum o ƴeewa so tawi ko fasna walla fasnaaka wujjani. Marga de ɓoccode min fona o ñaami, wona foti ñaami. Ko fasna walla fasnaaka? A fota sara yimɓe ko namda ɓoccode fasna walla fasnaaka. Namdi tan mi, parce que mi anndaa hay dara. Ala, ɗum kam wona haaji ma. Mara so coppa, ɓoccol woni nguru yo fasne. Ɓe ko coppa mara min fonna ñam, wona foti ñam. Mara hoore? Ah, min. Min kam mami fasna min taƴi, min kam taƴata jooni. Amin a jaaraama. Ar juuɗe, ar juuɗe. Ya juuɗe, juuɗe. السلام والخير للأنام، وأنا به.